Hannde ɗo ko attahara, laaɓal ngal. Ko honno laɓɓintinortee? Ka Islam, ka diina l'Islam, alaa ko woni important wa laaɓal, laaɓugol. Ko ɗum daginante piiji ɗin fof. Annajasatu, piiji soɓuɗi ɗin. Wa kayfiyatu tatahhuri minha, e ko honno laɓɓintinortee e ɗin piiji soɓuɗi. Ko adii kon taw alhaydu, fiilordu, fii rewɓe ɓen. Lewru bee lewru, debbo fiiloto. Ko honno laɓɓintinorta? Wal istihadatu, e jargeede. Rewɓe goo no ton, ɓe heɓay nawnaare, hara ƴiiƴan yalta e maɓɓe. En yewtay fii ɗum kadi. Wan nifaas, e ɓesungo, ƴiiƴan jibingol. Si debbo jibinii, ƴiiƴan yaltay taw e makko e nder tan juutuɗo. Ko honno ɗum ɗon kadi laɓɓintinorto? Ko ikkii ɗon alwudu'u, salligi on. Honno salligorte? Alghuslu, lonngal, lootagol lonngal. Si gorko e debbo, ɓeyngu e moodi yiidi. Attayammumu, taamagol. Si tawii a waawataa salligaade, ndiyan alaa maa, a ndiyan no woodi kono ɗa nawni maa ɗa barmi. A waawataa salligaade, ko yaa taamu, honno taamorte? Aljurhu, barme. Wonde goo aray ɗa barmi. Wal jabiratu, e keɓɓule, ko non ɗum plâtre. Goɗɗo junngo makko heli, o yahi ɓe mahi, maa koyngal ngal heli, ɓe mahi. Wal arbitatu, maa ɓe mahaali kono ɓe haɓɓi, ɓe haɓɓiri bande. Ɗum ɗoo fof, sino e maa, ɓe inni yaa taamu maa yaa salligo kono gerdataa ɗum. Taharatul ajiz wal masjun, e laɓɓintinagol goɗɗo mo waawataa moƴƴa. O waawataa moƴƴa laɓɓintinagol, ko seeɗa o waawata. E sokiiɗo, kasoojo. Kono o gerdata e ɗii ɗoo fof. Jooni noon, awwalan ko adii kon taw, ko innetee kon soɓuɗi ɗin. Al khariju min al qubuli aw id duburi. Ko ko yaltirta telen yeeso maa telen ɓaawo. E nder budde ɗen ɗiɗi, budde Ibnu Adama. Ko ko yaltirta kon yeeso maa ko yaltirta kon ɓaawo, ko ɗum ɗoo innetee piiji soɓuɗi ɗin. Mislu, e misal, al bawlu, bawle ɗen. Al kha'it, kabine on. Addami, e ƴiiƴan. Al mazi, e maziyu. Ko honɗum woni maziyu? Maziyu huwa allazi yakhruju ba'da tafkir fil jima'i. Ko si goɗɗo miijitike fii renndiigu hakkunde makko e ɓeyngu makko, ko ɗum ɗon yaltata. Ko ɗum yaltinta ɗum. Miijitoo haa e level goo tun ɗum yalta. Ko ɗum woni maziyu. Al wadiyu, e ko innetee kon kadi wadiyu. Wa yakhruju ba'da al bawli, ɗum ɗon ko ɓaawo bawle ɗen, ɗum ɗon iwtirta ɓaawo yalta. Al qayhi, maa ko innetee kon ƴiiƴan e mbordi. Aw khayriha, ko mo wonaa ɗum ɗo. Jooni noon, kayfiyatu tatahhuri minha, ko mbaadi no laɓɓintinortee noon e ɗii ɗoo piiji. Honno goɗɗo laɓɓintinorto en? Ko adii toon taw, yaghsilul farja bil ma'i. Ko yo on tigi lootir farju mum on, ka bawle ɗen yaltiri ɗon, maa ka soɓe on yaltiri ɗon, kabine on, o lootira ndiyam, o saƴƴagol e Pular. Ko ɗum woni taw ko adii kon no goɗɗo laɓɓintinorta, ko yo o saƴƴo ndiyam haa laaɓa. Maa si tawii ndiyam heɓaaki, awil istijmaru bi thalathati ahjarin fa aksara. O fittora kaaƴe tati, maa ko ɓuri kaaƴe tati ka Islaam. Goɗɗo yahii hurgo, o heɓaali ndiyam, ko yo fittor kaaƴe. Mais si tawii ko kaaƴe woni utilisé de, ko maa timma ɗe tati e ko ɓuri ɗum. Hatta yazula atharu najasati, haa batte soɓe on iwa. Ɗiɗi on, idha asabat hadhihi najasat, si ɗii piiji soɓuɗi ɗoo meemi, athiyaba, conci ɗin, awil badana, maa ɓanndu ndun, e maana bawle ma kabine on, meemi ɓandu ndun ma meemi conci ɗin, tughsalu bil ma'i, ko yo conci ɗin lootire ndiyan, ko yo ɗi huppe. Ma adal maziya wa bawla sabiyi saghiri, si wonaa non ko ko innetee maziyu. Si goɗɗo miijitike fii renndugol hakkunde makko e ɓeyngu makko haa hewti e level goo maziyu yalti, ɗun ɗon tawaaka. Ko innugol ɗun ɗon innetaake bee huppa conci ɗin. Maa boobowun tosokun, hiɗa wuundii kun, maa ɗa ƴetti kun, ɗa fijirde kun, kun bawlii e ma. Ɗun ɗoo kadi innetaake bee huppa. Ɗun ɗoo kadi e hino no gerte. Allazi lam ya'kuli ta'am, boobo penu mo ñaamaali tawo ñiiri, mo ñaamaali ñaami har ko ɗira tun e ndiyan, o woni yarde, o hewtaali tawo ñaamugol ñiiri. Si on bawlii e maaɗa, hiɗa fijirde mo maa hiɗa wuundii mo, o bawlii e maaɗa, bawle on ɗon boobo, fa yakfi fiha arrashu bil ma'i. Ɗon no yone wiccugol tun ndiyan. Ɓe junne ndiyan waɗa ka newre maa wicca ka bawle boobo on kun waɗɗon. A huppataa conci ɗin. Yurashu kaffun min ma'in biduni asrin wala farkin. Newre maa nden tew ndiyan wonɗaa juurude ka boobowun penowun kun, kun ñaamaali tawo ñiiri bawli e maa. Sa waɗii newre nden tew ndiyan, a juurii ɗon, a haamataa conci ɗin, a yirgataa kadi. Haa ton jinaa ko yaa fullu tun ndiyan ɗan ɗon. Parce que ko boobowun kun ñaamaali tawo ñaametee. Ko ɗun bawli e maa. Taa maapo. Ƴettu tun junngo tew ndiyan hibbaa ɗon. A haamataa, a yirgataa. Ida kanat najasatu sulbatan kal kha'it, mais si tawii soɓe on no tekki, wano kabine on, fatuzalu aynuha, ɗon ko soɓe on tigi taw wona itteede, summa yughsalu asaruha bil ma'i, non si lootira batte soɓe on ndiyan. Soɓe, ko naɓetee kon ka kabine, meemii conci maa ɗin, ko soɓe on tigi wonɗaa ittude hayka, batte makko on ka conci lootiraa ndiyan haa laaɓa, haama. Ɓay haray toɗɗike. Ida asaba al bawlu al arda aw al mafrushat. Bon, si tawii non bawle hibbii ka leydi ka juulataa ɗon, maa e hoore tapi, hara ko tapi weƴƴitaa. Fa yakfi fihi an yusabba alayhi ma'un aktharu minhu. Ɗon haray ko yo ndiyan juure e hoore soɓe on, hara ndiyan ɗan no ɗuuɗi ɓuri bawle ɗen. Anndi ɗon yowlii haray. Ko yo taw quantité ndiyan ko juuraa kon e hoore bawle hibbuɗe ɗen ka leydi ɗon, maa e hoore tapi on, hara ndiyan ɗan no ɗuuɗi ɓuri bawle ɗen. Bi haysu yuzhibu ayna najasa. Hara tellement ko siyon ndiyan on ɗuuɗi ɓuri bawle ɗen, hara naɓoray bawle ɗen fof. Ndiyan ɗan hara yoolay fof. Ko non kadi ɗoo si bawle waɗii e tapi laɓɓinirte. Ida kharaja al mazyu fa yaghsilu al farja wal unsayayn. Si mazyu on yalti, on tigi lootay farju on, o loota base ɗen ɗiɗi kadi. Fii gorko on. Ida kharaja min al muslimi shay'un minha, fa yajibu alayhi al wudu'u li ada'i al ibadat allati tushtaratu laha at tahara. Jooni non, si ko bawle, si ko kabine on, si ko maziyu, kala ko yalti e julɗo, haray waɗɗike mo salligagol fii yo o tottu ɗen dewe lanndiiɗe laaɓal non si ɗe waɗee. No woodi dewe, wano janngugol Qur'aan, a arataa ni tun ƴettaa Qur'aan on, ko bee salligoɗaa. Juulugol, a arataa ni tun juulaa, ko maa salligoɗaa. Awa ɗii soɓeeji ɗoo si yalti e julɗo on, yanii e makko non waɗugol dewal lanndiingal salligi, ko maa o salligoo non si o waɗa ngal dewal. Saniyan, damul hayd wan nifas wal istihada. Jooni en arde non ka fiilordu. Ƴiiƴan fiilordu. e ƴiiƴan jibingol, e ƴiiƴan fii jargeede, parce que hara ko nawnaare nangi debbo on, hara ɗan ƴiiƴan mo seeñude, mo yaltude ƴiiƴan. Kayfiyatu tatahhuri minhu, ko honno laɓɓintinorta e ɗum ɗo. Idha asaba thiyaba awil badana, si ƴiiƴan fiilordu, ma ƴiiƴan jibingol, ma ƴiiƴan jargeede, memi conci ma ɗin, a julɗo, ma memi ɓandu ma ɗum, tahuttuhu. Ko yo on tigi hoɓɓitu ɗum itta, wa taghsiluhu bil ma'i, o lootira ndiyan kadi ɓandu ɗum ma conci ɗin. Ɗiɗi on, idha wajadatil muslimatu tuhura, si julɗo debbo on laaɓi, o fiilike o laaɓi, ma o jibini, o yi'i ƴiiƴan jibingol ngol haa o laaɓi, ma ƴiiƴan jargeede heɓii mo kono o laaɓoyi, fa yajibu, haray waɗɗoto, alayha, e dow makko, al ightisalu, lootagol. O looto, wa ada'u salatil maktuba, hara kadi waɗɗike e makko tottugol julɗe farlaaɗe ɗen e makko, waqtuuji ɗin joyi. Himo fiilino kanko debbo on, o laaɓi, ko yo looto, o fuɗɗito juulugol. Ma a'a, mo jibinno, mo yiide ƴiiƴan ɓesungo, ƴiiƴan jibingol, ɗan acciti yaltude, ko yo looto, fuɗɗito juulugol. Ma a'a, himo seeñirde ni tun ko nawnaare, ko maladie nangi mo, ko ɗinte al istihada, himo jargeede. Ɗan accitoyi yaltugol, ko yo looto, fuɗɗito juulugol. No woodi kadi addamul masfuhu, ƴiiƴan sankotooɗan. Ko honɗum woni ɗan? Ko woni damul masfuhu, ƴiiƴan sankotooɗan? Addamu allazi yakhruju min azzabihati athna azzabhi. Ko ƴiiƴan yaltayɗan e kullum wonaa kun hirseede kun fewndo ka kun hirsetee ɗon. Ko ɗum woni ƴiiƴan sankotooɗan. Gertogal ngal no hirseede, ma baalil ngil no hirseede, ma nagge ngen no hirseede, ƴiiƴan yaltayɗan ɗan ɗon sanko, ko ɗan innetee addamul masfuh. Ɗan ɗo kadi, ko honno laɓɓintinortee e ɗan? Wa damul hayawan, e ƴiiƴan kullum, alladhi la yu'kalu lahamuhu, kunkun tawata teewu mum ñaametaake. Wano bareeru, en ñaamataa teewu bare, ƴiiƴan ɗum on, ma ñaariiru. Kayfiyatu tatahhuri minhu, ko honno ɗum ɗo laɓɓintinortee e mum? E hino, yughsalu bil ma'i hatta yazula. Ko ya lootir ɗan ƴiiƴan ɗon ndiyan haa ɗan iwa few, haa laaɓa poy, lanni ko ni laɓɓintinortee ɗum. Ƴiiƴan sankotooɗan, ma ƴiiƴan kullum, kala kullum kun teewu mum ñaametaake. Si ɗum memi ɓandu ma ndun ma conci ma ɗin, ko honno laɓɓintinorta? Ko ya lootir ndiyan haa laaɓa poy. Bawlu wa rawsu ma la yu'kalu lahamuhu, ma a'a bawle e jaañe kullum kun teewu mum ñaametaake kadi. Kayfiyatu tatahhuri minhu, ko honno kadi laɓɓintinortee e kun ɗo? Ɗum ɗo kadi, yughsalu bil ma'i hatta yazula, ko ya lootir ndiyan haa laaɓa poy iwa. Kono jooni non, idha asabatin najasatul arda tuzalu aynuha. Si tawi ɗan ƴiiƴan ma ɗen jaañe, kun kullum kun teewu mum ñaametaake, memi leydi ka juulataa ɗon, ma leydi ka salon ma on ma ka chambre ma, haray ko yo ɗan ɗon ƴiiƴan tawo itte. Wa yughsalu makanuha bil ma'i, nokku non ka ɗan memunoo ɗon lootire ndiyan haa laaɓa. Joyi on kadi, lu'abul kalb, tuutaaɗe bareeru, tuuta bare. Kayfiyatu tatahhuri minhu, noone no laɓɓintinortee non e ɗum, bareeru, tuutaaɗe mayru on. Idha asaba thiyaba awil badana, yughsalu bil ma'i, tuutaaɗe bareeru ndun. Si memi conci ma ɗin, a julɗo, ma memi ɓandu ma ndun, a julɗo, ko ndiyan laɓɓinirta ɗum haa laaɓa. Si ko conci ɗin, ko e ɗi huppe. Si ko ɓandu kadi, ko ya looto. Idha walagha fil ina'i yughsalu sab'a marratin ihdahunna bi turabi. Si bareeru metti paaniwal ma, pileetiwal ma, a julɗo, A lootay pileeti won kun laabi jeeɗiɗi. E nder ɗin laabi jeeɗiɗi, goɗɗo e majji waɗe waɗa jillira leydi, jillindira leydi loota. Bon, no annda fewndo hannde ɗo, alaa façon piiji ko laɓɓindirgo e mara, e façon caabune. Ko laɓɓinta ɗum, hara kadi no wondi e désinfectant, hara ittay kadi ɗumaaji ɗin fof. Mais ko ya lootu laabi jeeɗiɗi. Ida asaba sayda fala shay'a fihi wala yushtaratu ghasluhu. Mais bareeru waañayndu. Woɓɓe ara no neɗi bare fii waañugol. Ɗum ɗon non, si ndun bareeru kon ko ndu waroyta kullum waañetee ɗum, ɗum mbaroodi ndin, ɗon hay huunde fawaaki ma. Aynata bee loota mbaroodi ndin. Sadisan al fa'ara, ndowru, ko inetee ko ndowru kadi. Kayfiyatu tatahuri minha, ko honno fii ndowru ndun laɓɓintinortee kadi. Iza waqa'at fi samni, sawa'an kana ma'iyan aw jamidan, fatulqa wa ma hawlaha, wa baqi samni yajuzu akluhu. Si ndowru ndun yani e nder nebban, woni nebban ɗan no selbi, woni hiɗan fendi, haray ko yo ndowru ndun itte tawo buge to. E kon ko woni sera ka ndu waalinoo ɗon fof ka nebban hoose hayke. Wa baqi samni, ko lutti kon e nebban ɗan, yajuzu, haray no dagi, akluhu, ñaamugol. Ndowru, a ari a tawi no maayi e hoore nebban ma. Woni kala ko innetee nebban, woni hiɗan fendi, woni hiɗan selbi, a aray woni itta ndowru ndun hayka ka poubelle. Sera ɗon ka ndu waalinoo ɗon fop, hoosa fop hayka. Ko lutti kon e nebban ɗan no dagi ñaama. Jooni non, ndowru ndun yani ka nebban. Iza takhayyara ta'amu samni aw lawnuhu aw ra'ihatuhu bi najasatiha fa yakunu samnu najisan la yajuzu akluhu. Mais ndowru ndun ko ndu yani kon ka nebban, dakamme nebban ɗan change, ma couleur nebban ɗan change, ma uurengol mun ngol a lunnike tawi uurengol ngol change, changeri sabu soɓe ndowru ndun, haray ɗan ɗon nebban ɗan soɓi, dagotaako ka ñaamonan ko yon hay hibboyo. Jooni non, iza waqa'at fil ma'i, jooni si ndowru ndun kadi yani e ndiyam maayi ton, e ndiyam, wano e fiifaaru ndiyam maa e siyon ndiyam, no kontina on njanɗiri o, ɗon kadi haray tulqa, ko yo ndu ƴette ndu hawke taw kayru on. Wa iza takhayyara, si waylike, ta'amul ma'i, dakamme ndiyam ɗan, aw lawnuhu, ma couleur ndiyam ɗan, aw rihuhu, ma uurengol ndiyam ɗan, goɗɗo e ɗii ɗoo sifaaji tati waylike sabu ko ndowru ndun yani kon maayi nder ton, fa huwa najisun, ɗan ndiyam ɗon ɗan soɓi. Haray ɗan soɓi, ɗan gollitirtaake. Wa in lam yatakhayyar, si tawii non goɗɗo e ɗii ɗoo sifaaji tati waylaaki, dakamme majjan on si a yari waylaaki, couleur majjan on waylaaki, uurengol majjan on waylaaki, fa huwa tahur, haray ɗan laaɓi, ɗan gollitirte ka aadaaji ngurndan e ka dewe. Jeeri ɗon, alhasharatu allati ta'ishu ala najasat fi dawrati miyahi wa khayra. Jooni kulloy, insecte, koy kulloy, togosoy, wuuray koy e hoore piiji soɓuɗi ɗin, maa e hoore piiji ñoluɗi ɗin, wano cooƴi, e ko nanitata e ɗum, hara ko e hoore jiibe maa ka ndiyam ɗan, ndiyam tuunuɗan dewata ɗon, hara ko ɗon koy wonata. Siga koy kulloy. Koy ɗon kadi, kayfiyatu tatahuri mina, ko no laɓɓintinorta e koy kulloy, si koy meminiima ɗan ndiyam soɓuɗan, ɗan ndiyam salte jan tuunuɗan, maa ko iwi ka soɓeeji ɗi won toon ka jiibe fof memiima. Ida asaba balaluha aw damuha athawba yughsalu bil ma'i. Koy kulloy, yahay koy ka di'e tuunuɗe, maa ka soɓeeji. ɓuuɓeendi makkoy on si memi conci maa ɗin, maa memi ɓanndu maa ndun, ko yaa huppu conci ɗin, ɓanndu ndun kadi ko yaa lootir ndiyan haa laaɓaare. Ko yaa looto, ko yaa luutu ka kun memu maa ɗon. Si ƴiiƴan kullun kun kadi memii ma, maa aa, naa ƴiiƴan makkun on memu ma, ko kankun tigi memu ma, kono e kun iwri ka di'e salteeje to ɓuuɓol di'e ɗen hewtii ma, a lootiray ndiyan haa laaɓa ka kun memi ɗon. Jooni non, koy kulloy, insecte koy, wonay koy ka di'e tuunuɗe. Ida sakatat fil ma'i fala yanjusu. Si koy yanii e nder ndiyan, ndiyan ɗan innetaake soɓii, fii kun yanii ka ndiyan. Illa ida takhayyara ta'mu, si wonaa hara dakamme ndiyan ɗan waylike sabu ko kun yani kon ton, aw lawnuhu, maa couleur ndiyan ɗan waylike sabu ko kun yani kon ton, aw rihuhu, maa uuregol ndiyan ɗan waylike bi najasatiha, sabu soɓugol kullun kun, haray ɗon ndiyan ɗan laaɓa. Ok. Jooni non ɓe inni kadi, al yasiru minha yu'fa anhu. Koy kulloy, seeɗa makkoy on ko memete kon, woni ko ɓuuɓeendi ko koy wondi kon. Si ɗum memii ma, si tawi ko seeɗa, o aray ɗa yaafa. Fii honɗum? Li annahu mimma ta'ummu bihi al balwa, parce que ko peewoy koy a waawataa rentaade e mum. Ko maa coongi jooɗoo hoore ma. A waawataa empêchude ɗum. Jooni kadi non, no woodi ko innetee lu'aabu sab'i, tuutaaɗe caapaali ɗin. Kayfiyatu tatahhuri minhu, honno kadi ɗum ɗon laɓɓintinortee? Yughsalu bil maa'i, ko yo lootire ndiyam. Jooni kadi, ko innetee kon alhamru, beere nde. Si beere hibbii ka conci ma, maa ka ɓanndu ma, kayfiyatu tatahhuri minhu, ko honno ɗum kadi laɓɓintinortee? Tughsalu bil maa'i, ko yaa lootir ndiyam. Si ko ka conci, ko yaa huppu conci maa ɗin, parce que ko soɓe. Si ko ɓanndu kadi, ko yaa lootu. Jooni non, no woodi mas'alaaji goo, wano honɗum? Ida asabati najasatu ni'al. Si soɓe memii paɗe maa ɗen, yakunu tathiruha bi dalkiha bi turabi fakat. Ɗon ɗen paɗe maa ɗen, ko honno woni laɓɓingol ɗe ngol? Ko yaa tun fofaa ɗe e hoore leydi ndin, mbulbuldi ndin. Haray ɗe laaɓi. Parce que ko paɗe ɗe on ɗaaside ko talon on ley, on soɓe ko memata talon on ley, wo ɗum a aray tun e hoore leydi. Yirga paɗe maa ɗen ɗon e pii feƴƴa. No laɓɓina ɗe. Ida asabati najasatu asfala thiyabil mar'a. Jooni conci debbo on, ley majji on, ko woni daasaade kon ka leydi. Si soɓe memii ɗum on, on robe debbo on, ley on, si soɓe arii memugol ley, ko honno ɗum laɓɓinirtee? Yutahhiruha turabu allazi tamurru alayhi. Robe debbo on no juuti, no daasaade. Si soɓe memii, ko laɓɓinta on soɓe woy memay koye robe makko on ley, ko leydi ndi o woni ndin rewde e hoore mum, o feƴƴa, ko ɗum ɗon woni daasaade kon e hoore mum, ko ɗum ɗon ƴettata soɓe on, ko ɗum ɗon laɓɓinta soɓe on. Jooni o arii fewndo ɗo, robe makko on memii ɗo soɓe, himo seppude, mo continude seppugol ngol. Distance ko woni kon seppude, leydi ndin ƴettay soɓe on ko hewtunoo e makko ɗa. Ko ɗum ɗon laɓɓinta soɓe. Wala hajata li ghasliha, o maraa haaju e innugol bee o huppa ɗum, maa o loota. Almaniyu, maniyu on kadi, sperme, tahirun, koko laaɓi. Ka sariya, maniyu naa soɓe, koko laaɓi. Wa yusannu ghasluhu, kono non ko sunna lootugol maniyu, si memii conci maa ɗin, idha kana ratban, si tawi ko maniyu kecco, hara no hecciɗi. Wa farkuhu, e hoɓɓitugol itta, idha kana yabisan, si tawi ko maniyu yooruɗo. Parce que si maniyu on yoori, haray no wayi wa farin yooruɗo, haray woni koɓolal. Ko hoɓɓitugol haray itta. Lanni a hoɓɓitay toni ka concol ma itta. Mais si mani on ko ɓuuɓuɗo, hara ko kecco, ɗon haray ko yaa lootu. Bawlu wa rawsu ma yu'kalu lahmu. Jooni non bawle, kullun kun teewu mun ñaametee. Maa jaañe, kullun kun teewu mun ñaametee. Wano nagge, teewu mun no ñaamee. Jooni bawle mun maa jaañe ɗen. Baalil men e mbeewa men. Ko honɗun woni ka ñaawoore fii bawle, kullun kun teewu mun ñaametee? Bawle mun ɗen e jaañe mun ɗen ko taahirun, ko ko laaɓi. Parce que wonaa cuuɗi men ɗin ko jaañe nayi ɗin ɓe meltirta, juulen e hoore mun. Ça veut dire jaañe nagge no laaɓi jaka ko taahir. Parce que ɓe meltay suudu ndun haa ɓe lanna si hori, ara piya ɗon tiinde maa nden juula ɗon sujja. E hoore hiɗa looti hiɗa salligi. Holli jaka jaañe nagge ngen ko ko laaɓi. Parce que ko kullun kun teewu mun ñaamete. Awa, bawle mun ɗen no laaɓi, jaañe mun ɗen no laaɓi. Wa damuhu, ƴiiƴan magge on kadi, ƴiiƴan kullun kun teewu mun ñaamete, taahirun, ɗun ɗon kadi no laaɓi, kazalika wano non. Ma lam yakun masfuhan, fanna maa ɗan wonaali ƴiiƴan sankotooɗan. Si tawii naa ɗan sankotooɗan fewndo ka kun wona hirseede ɗon, ɗan yaltay ɗan ɗon, kala ƴiiƴan makkun haray no laaɓi. Mais ɗan ɗa haray ko feere ñaawoore. Damu samaki, ƴiiƴan ko yaltata kadi e linngil, liƴƴi ɗin, wa zubaab e cooƴi ɗin, wal ba'uud e sonsoliiji ɗin, wal hasharati sakhira e koy insecte woy kulloy tosokoy wano muka, togoso e ñila, allati laysa laha nafsun sa'ila, hara koy mara ƴiiƴan buy ilayɗan, taahirun, ɗon ɗoo fof no laaɓi. Si ɗum memiima, innataa bee huppa maa loota. Lu'aabul qit, tuuta ñaariiru kadi. Taahirun no laaɓi, ɗum ɗon kadi koko laaɓi. Jooni non mas'ala goo kadi ɗoo ɗen. Iza kana fi siyabi aw badanil musalli najasatun. Si tawii soɓe no ka conci juuloowo on, maa no e ɓanndu wonɗo juulude on. Fa nasiya an yaghsilaha, o yejjita lootugol on soɓe. C'est-à-dire soɓe no ka conci makko, o yejjitii huɓɓugol. Soɓe no ka ɓanndu makko, o yejjitii lootugol. Haa o darike juulugol. Wa lam ya'lam, kono o annditaali fii soɓe on. Illa ba'da inqida'i salat, si wonaa ɓaawo nde o lanni juulugol few, o juuli haa o salmini, o inni, "Assalamu aleykum, assalamu aleykum." Tun o anndita, ah, soɓe no e dolokke makko, maa e pantalon on. Maa soɓe hari no ka pochette je ɗe o watti, maa soɓe no ka ɓanndu makko tigi. O anndita, mais o salmini. La shay'a alayhi, haray hay huunde fawaaki mo. Wa salatuhu, julde makko nden, sahihatun, hinde selli. Wa yajibu, haray non no waɗɗii, alayhi, e dow makko, ghaslun najasati, lootugol soɓe on, idha tadhakkara, tuma nde o annditi fii mum. Parce que ɗaa o annditaali, mais si o annditi haray waɗɗike mo lootugol soɓe on. Jooni non kadi, masala hikkiiɗo on ɗon. Idha kana, si laatike, fi thiyabi, no ka conci, aw badanil musalli, maa no ka ɓanndu wonɗo juulude on, najasatun, soɓe. Wa alima, on tigi annditi fii soɓe on, asna as-salati, ka nder julde. Himo juulude, o annditi. Ɗoo jooni, o salminaali non si o annditi. Ko himo juulde, o darnu tun juulugol, o juuli darnde wootere, ka ɗiɗaɓere tun o annditi, e soɓe no ka ɓanndu am, maa no ka conci am. Jooni, idha kanat fi thiyabi aw ni'al, si tawii soɓe on ka conci woni, maa ka paɗe, himo juulirdude e paɗe ɗen, takhallasa minha, yo solu paɗe ɗen, maa si ka kay conci, yo ɓorto concol ngol, si tawii gonngol no ley, wastamarra, o duumoo, fi salatihi, e julde makko nden, o continue e julde makko nden. Fa in lam yastati, si tawii o waawataa waɗde ɗum, hara si tawii, par exemple, ka conci, o waawataa ɓortaade, so o ɓortike, huunde alaa ley, concol goo alaa ley ko suura ɓanndu makko ndun, qata'a salatahu, ɗon ko yo taƴu julde nden. Wa takhallasa minan najasa, o yaa o laɓɓintinoo e soɓe on, o serta e soɓe on, wa a'ada salata, o fillitoyoo julde nden. O fuɗɗike juulude. O annditi ka nder julde wondema ka conci makko, maa ka sochetji makko, maa ka paɗe makko, soɓe no ton. Haray, si tawii no woni possible, no newo, yo ittu paɗɗe. Si tawii concol ngol, ko gonngol goo no ley, ko hoorewol ngol, yo ittu ngol ɗan. O continue juulugol makko. Si tawii ɗun ɗon gasata few, o waawata ko yo taƴu julde nden, parce que o annditii fii soɓe on. O yaha o gera, o waynondira e soɓe on. O fillitoo julde nden. Ko honɗun woni ɗun? O yaha o change ɗin ɗon conci, o ɓornoo conci goo. Si tawii ka conci. Si tawii ka ɓanndu makko, o looto, maa o loota partie ka soɓe on woni ɗon, o fillitoo julde nden. Al istijmar bil ahjar, fittorgol ngol kaaƴe. En wowluno ɗun ka fuɗɗoode. Parce que no newnaaka e diina l'islam. Ko ɓuri moƴƴude ko saƴƴagol, utilisugol ndiyan, si on tigi yahi hurgo. Maintenant, si tawi non ndiyan alaa, donc yo utilise kaaƴe e tati maa ɓuri tati haa soɓe on iwa. Jooni non fittorgol ngol kaaƴe, wal waraqi maa kaaki leɗɗe, wal manadil maa mouchoirji, wal qumash maa dolokoy kikkoy, wal khashabi maa leɗɗe, wal hadid maa njandi, wa kullu tahirin, e kala ko tawata no laaɓi, no waawa, no waawi fittoraade, laysa lahu hurma, kono hara ɗum maraa teddungal. Jaizun, haray no dagi. Ko ɗum woni ɓe inni wa laysa lahu, hara maraa teddungal. Ko ɗum teddinaa ko ñaametee. Goɗɗo yaata wurgo fittora leemuneere, ma o fittora mangoore, ma o fittora piyaare. Non, parce que ɗum ko ñaametee, no mari horma, no teddi, parce que ko ñaametee. Ɗum ɗon o fittorta. Kono kala ko wonaa ñaametee, wonaa ƴi'al, wonaa jaañe goɗɗum ngo, no dagii ka o fittora. Al istijmaru bir rawsi wal ijam la yajuz, kono non fittorgol jaañeere. No woodi jaañeeje hara ɗe yoori ken no wayi wa hayre. Jaañe nagge. Mais o ƴettataa ɗum o fittora. Dagotaako. Ma ƴi'al. Ƴi'al bo ƴi'al ngal o yii ka buruure. Ɗum kadi o fittortaa ɗum, dagotaako. La yajuz. Al istinja'u bil yadil yumna la yajuz. Saƴƴagol kadi, saƴƴora junngo ñaamo ngon, dagotaako. Goɗɗo yaata wurgo o saƴƴoro junngo ñaamo ngon. Sinaa hara condition. Illa lil mudtarri allazi la yastati'u istikhdama yadihi al yusra. Si wonaa lorriiɗo, on mo waawataa huutorgol junngo makko nano ngon, on ɗon no daganii mo huutorgol ñaamo ngon. Exemple, jooni, woɓɓe no woodi hara ɓe mari paralysie, c'est-à-dire hara junngo nano ngon ko maayungo. O waawataa saƴƴorgol nano ngon, lanni on ɗon daganike mo saƴƴorgol ñaamo ngon. Ma junngo nano ngon no barmi. Kanko barmi ɗon kadi, kata hara ka ko gollirka, ka gollitirte ɗon tigi, ka newre. Tawa o waata e ɗum anna ɗon. Ɗon haray ko yo saƴƴor ñaamo ngon haa ñande junngo nano ngon selli. Si tawii tun himo mari ella ka junngo nano, o waawataa ngo gollitirde fii saƴƴagol, yo saƴƴor ñaamo ngon. Dagike. Al istijmar bi aqalli min salasati ahjar la yajuz. Si tawii ko kaaƴe o woni yuusude fii laɓɓintinagol, o yahii hurgo, ko kaaƴe, o maraa ndiyan, haray si tawii ko kaaƴe, si mankii tun ɗe tati, haray dagotaako. Haray ko fitti kon laaɓaali, ƴettetaake ka diina, ka sariya diina l'islam. Ko bee kaaƴe ɗen timma ɗe tati, maa ko ɓuri tati. Kono si mankii tati, dagotaake. Istiqbal wa istidbarul qibla fi sahara la yajuz. Si tawii kadi ka buruure o woni yaade hurgo. Si tawii ka buruure, o waawataa fewtitude qibla on, hara mo yaade hurgo. O waawataa kadi huccude qibla on, hara mo yaade hurgo. Istiqbalul qiblati wa istidbariha fil bunyan al awla adamu fi'li zalik. Mais si tawii ko e nder toilette darnaaɗo, Hara no waɗa maadiiji nayi, o naatay o omba baafal ngal. Ɗon ɗen woɓɓe noyni ɗon imo waawi fewtugol qibla on, na problème. Ɓenni kono kadi ko ɓuri haanude ko taw, ko hay si ko e nder ɗum wota ko waasugol waɗugol ɗum ɓuri moƴƴude. Al bawlu fil ma'i rakidi allazi la yajri. Arugol bawla e ndiyan dewɗan, hara ɗan alaa ilude. La yajuzu, dagotaako. Goɗɗo bawlata e ndiyan dewɗan, nokku ngotun ɗan alaa ilude. Iza zalati najasatu bi fi'li shamsi aw rihi yusbihu al makanu tahiran wa tajuzu salatu fihi. Si soɓe yani e leydi ka juulete, kono soɓe on woni ɗon sabu naange ngen ma hendu ndun itti soɓe on ka nokku ka o yanno ɗon. Tiiɗugol naange ngen piiɗuma o ŋaa ƴetti évapori, ma hendu ndun wifi haa itti, hendu tiiɗundu ari wifi itti soɓeeji ɗin fof nokkuure nden, yusbihu wonta e almakanu on nokku ɗon tahiran laaɓuɗo. Wa tajuzu haray dagike assalatu juulugol fihi e on nokku ɗon kadi. Alqay'u tuure, jooni kadi tuutugol, tuure nden ko tuutata kon. Tahirun koko laaɓi, tuure koko laaɓi, na soɓe. Hay si no luuɓi, hay si transformike luuɓi, aray koko laaɓi. Fii hon ɗum, kharaja min al-kabiri am as-saghir li anna al-asla at-tahara. Wo tuure woni ko paykun tosokun tuuti, woni ko njano tuuti, ka lasili, ka fuɗɗoode gila ka awwalu, tuure koko laaɓi. Parce que ko ñaamete o ñaami, non o tuuti. Ar-rutubatu allati takhruju min al-qubuli lil mar'ati tahirun. Rewɓe ɓen, no waɗi ko ɓen ta perte, heɓay ɓe, woɓɓe e maɓɓe, hara ɗuma on ɓuuɓa, telen yeeso, caleçon ko ɓe watti kon, on ɓuuɓeendi ko yaltata ɗon ɗen e rewɓe ɓen, ko ɓen ta kon perte. Ko tahirun, ko huunde laaɓunde, no laaɓi, na soɓe ka diina. Idha waqa'ati an-najasatu fil ma'i, sawa'an kana qalilan aw kasiran, wa lam tukhayyir ahada awsafihi, yani ta'amahu, lawnahu, rihahu, al-ma'u tahur, yajuzu tatahhuru bi. Si soɓe yani e ndiyam, woni ko ndiyam ɗuuɗuɗam, woni ko ndiyam fanɗuɗam. Kono hara soɓe on chanzaali hay gooto e sifaaji ndiyam ɗam tati. Ndiyam fuu ndiyam no mari sifaaji tati. Dakamme on, e noone on, couleur on, e uure ngol ngol. Si tawi soɓe on yani e fiifaaru ndiyam, ma e siyon ndiyam, kono soɓe on chanzaali dakamme ndiyam ɗam, chanzaali couleur majjam on, chanzaali uure ngol majjam on, alma'u tahurun, haray ɗam ndiyam ɗon ko laaɓuɗam, yajuuzu no dago attatahhuru bihi, laɓɓintinorgol ɗam, haray a salligoray ɗam, a lootoray ɗam. Idha waqa'ati an-najasatu fil ma'i, si soɓe kadi yani e ndiyam, sawa'an kana qalilan aw kasiran, woni hiɗam ɗuuɗi, woni hiɗam fanɗi. Wa khayyarat ahada awsafihi, mais soɓe on chanzi gooto e sifaaji ndiyam ɗam tati. Dakamme on, ma couleur on, ma uure ngol ngol, yusbihul ma'u najisan, ɗam ɗon ndiyam haray ɗam woni soɓuɗam. La yajuzu, dagotaako, attatahhuru bihi, laɓɓintinorgol ɗam. Parce que goɗɗo e couleur e sifaaji majjam on tati chanzi. Al ightisalu min al janabati fil ma'i rakid alladhi la yajri. Mislu al masabi wa amakin tajammu'il miyah la yajuzu al ightisalu fil ma'i rakid alladhi la yajri. Argol looto janaba, longal janaba. Mais hara ka wonɗa lootaade ɗon, ko e ndiyam dewɗa, hara no waɗa basin. Ɗo no ferma, ɗo no ferma, ɗo no ferma, fof ko ya looto ɗon, ndiyam ɗam alaa ilude. Lootoɗa ɗon janaba. Dagotaako. Dagotaako lootagol e ndiyam ɗam alaa ilude. Nina ɗum ko tuundi ko ewi kon e ma wonɗa ƴettude fayin kadi wisitoɗa. Jooni noon, Wa idha arada an yatatahhara fa ya'khudhu minhu bi ina'in thumma yaghtasilu bihi. Jooni, si tawi ndiyan ɗan no waɗa e basin, ino garda ɗon, hino omma. A faalaama lootagol, aray woni ñeɗa ɗon, waɗa e paani ngo, yaaɗa lootoɗa. Mais a arata ɗum plonge ɗa ka nder basin to, lootoɗa ton. Wal illatu fi nahyi hatta la yufsida ma. Ko fii on ɗum ka Islam ɓe haɗi ɗum, parce que ndiyan ɗan bonay on say. Parce que ɗan alaa ilude. Sa ari a lootike ɗon, ko iwi kon e ma luttiri, haray ɗan boni. Awa, haray eɗen daraade wano ɗo hannde, inchallahu taala. Haray yontere aroyande nden kadi, en aray fii fiilordu ndun, e fii ƴiiƴan jibingol ngol, e fii ƴiiƴan jargeede, si Allah jaɓi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نظم أحوالنا وحسن أفعالنا وخلصنا من ألم الفقر والذل وعصمنا من البلاء والوباء والطاعون ومن شرور الأعداء والشياطين والنفس الأمارة بالسوء. اللهم يسر لنا الانتظام في جميع الأمور الدنيوية والدينية وحصل مرادنا بالخير. اللهم أبعدنا من الشر والعصيان. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال، ولا تسلب وقت النزع إيماننا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.